Mama Tijani, oh balla fulla dumen. Tijani, alhamdulillahi rabbil alamin. Bandiraɓe on gaccat hakke sago Allah sagoji men hemdade jonde men gonɗo e nder mun min Moussa Bambaɗo si welima mbiya Jali Moussa woddude e nene makko e daɗe jimɗi e Demba Bambaɗo mbo jaggi e daɗe kolli Fuladu e Moussa Bambaɗo mboɗo jaggi e daɗe ñañiji am mbiɗo jaggi e daɗe guitaruji am eɗen joɗani gorko pullo gonɗo sababu jonde nde e jikke jonde nde e dalila jonde nde e weltare jonde nde ko wonta on tanirawo gagga mawɗo balle oto gagga mawɗo immi ɗon ɗo wiyete Kansamba e nder leydi Guinée Bissau on gagga mawɗo noon o dañani en ko mbarodi mawdi ñeeño mo Allah ñeñi on woni jomel Bambaɗo on jomel Bambaɗo noon o miñiri ko keeta balɗe kañum jomel Bambaɗo Bambaɗo Guiroyero Bocar seren ɓe jiɗi silfaɓe jiɗi fulɓe aynakoɓe jiɗi o muri jamɗe murti wonkuji huli gaccel suusi ngaccal lelima lakara inde nde eɗo heddi e nder saram aduna fawni ko leydi suusi kañum noon wonta dañani en ndiɗo mbarodi giɗo leñol giɗo pulagu ñawduɗo moneji kañum mbiyami moƴƴere sans frontiére on woni Ama Tijani Tijani e tidde e guiɗo makko Tijani e tidde e leñol mum Tijani e tidde e golle mum kañum Tijani ndesan jibinande makko e nder Guiroyero Bocar on ko moƴƴo kañum Ama Tijani on ko moƴƴo Jeenabu Kande omo wondi e mawnam makko Samba on woni Samba Balde e Souleymana e Meta e Mamadel Balde ngaren e golle Tijani si a nani min mbi Tijani o golli si neɗɗo waɗi golle si ŋeñɓe jii min mbawta wonde muumo dokkal heƴata e reedu amen min mbawta ɗum wonde muumo koko Ama Tijani golli o immima leyɗe tubakoɓe waɗede o ñawdi moneji o soodi tracteur ji e nder Fuladu o soodi otoji moƴƴi e nder Fuladu o soodi oto firgo o walla leñol ngol o soodi motoji ɗi gandiranta ko hakkunde 2 millions 3 millions on woni Ama Tijani yiɗiɗon moto sikki ɗi motoji goni goriɗi moto mbiyeteɗo routiére mo gandiranta codaɗo million ngaji o rutti o soodi scooter ji o rutti o soodi safariji o rutti o soodi motoji coupé o rutti o soodi galleji o rutti o soodi pasero mo gandiranta si a naati ɗum mbiyata ko aljanna naɗa sanne naatde amen e galle Ama Tijani moƴƴo jomel Bambaɗo moƴƴo Jeenaba Kande bisimilla o Ali Barka dokkal ngal Ali Barka o yimmi Moussa Bambaɗo caabinami hokkima moto scooter Ali Barka e dokke ujunnaji ɗe wallahi so ɓurno golli yomin kaal barodi ngaren e ɓeygu makko on woni haaji mo Allah haaja wallahi en garti e ɓiɗɗo makko on woni Ruɓi Balde ɗo noddi ko Yala Bambaɗo e Samba Bambaɗo haɗi ngaren e Sirifou Bambaɗo ɗon e Guiroyero ɗo gorko amalama o waɗi golle e nder Guiroyero o soodi otoji o soodi moto